Jamme ki somo salminawa. Anda so hewti labega. Ara do mi do editi on nan. Jamme ki somo mi salmini on. Mo bonna hula hedo den do Donald J. Trump ko maki ko bandrabe. Hedite moƴƴadi ele ko gonga makko 11 million personnes yo nato e leydi ma e nder hitande e nder ma wiye ngama manda goto goɗɗo no laami plus de 11 million yimɓe ara nata ka leydi ma subhanallah ça c'est grave joni heɗoɗen ɗo ko maaki ko homɓe nangete natte ɓayru deydi buyno ɓendito minen noon si tawi ko affaire bandi on haray siɓɓe amen iwruɓe ley kanso ɓe nga meɗen andi min hulanaɓe min ananaɓe heɗitode monen santimo ɗo jetta. Je vais déclarer un état d'urgence national au niveau de notre frontière sud. Toutes les entrées irrégulières seront interrompues. Nous allons lancer le processus pour déporter des millions et des millions de criminels sans papier. Nous allons les renvoyer vers leur pays. Nous allons relancer la politique du rester au Mexique. Je vais mettre un terme au système catch and release, arrestation et libération. Et je vais envoyer des soldats vers la frontière sud pour repousser cette horrible invasion de notre pays. Grâce à ces décrets, nous allons également nommer les cartels comme des organisations terroristes étrangères. Pour commencer, je vais déclarer un état d'urgence. Haray en nani ɗo ko ɓe hulani tigi tigi haray ko jokkuɓe ko fewa ko e ko ɓe hulani kadi ko fi natugo ngo yoccire ni e leydi wo leydi jaɓataɗo sariya wonaɗo e aduna on no windi wallini mono faala yahude leydi ko honno o yarata leydi kala no mari on sariya faalaɗo arde wona ka amen golla ko laawol hongol e hongol o rewrata o ara ka amen ɗum ɗon aduna on fof no jogi ɗin kala pays no mari on sariya ɗo e joni noon ɓeɗo plus de 11 million yimɓe e nder manda o kikala hu ñanne un jobay ɗon envahisi leydi maɓɓe ndi wonaniɓe ande wonaniɓe mapunde e hoore ɗum ɗon fof no jilla pomɓe no ton ñolɓe no ton ɓe jokka ko fewi no ton e joni o mawɗo moƴƴo lanɗo kelɗuɗo yiɗuɗo leydi mum yiɗi jama mum on ko o faandi ko kala arɗo ka leydi maɓɓe o landi fi sukkar ton tawata ko aden bonɗo ma o landaka haray de ɓe kippayno ɓe waɗira o tigi juuɗe o tigi hewtoye ka maɓɓe amma jokkuɗo ko fewi ande mum kono yara l'école kono respectira ko haldako no jokki ko fewi no faala no wurira no yiɗi Amérique kamɓe de hakkirrotoɗa yiɗi Amérique koy God bless America on runga tuttata ɗum goy on tuma ndare ɓe jonnima kaydi awa kono noon kadi sa woni ton ha alandinoke ɓe inni amenen nde ila ɗo tolima ala kame moɓu hewtoya tolima ala ton hay sa jokka ko boni si tewre waɗama ka sariya fi no jonnireɗa kaydi wona ha ɓenni he kan fima welali me foti kam haray dey ɗum ɗon kadi ko ya muɗum e jonno sa jonnaka ma a nangirama tumirama ton ko boni ara an on ɓe hendike ma yeehi kadi ko woli ɗo fu bandiraɓe na kanko desidata kala nangaɗo centre ji no woodi marɗo avocat juge ɓe no woodi waɗay ɓe tewre on tigi to gandi kamɓe ɓe wattanila jama o ɓe siiwi yimɓe ɓe si tawi a yeehi ɗon tana ala ɗa respecte piiji ɗin ɗa jokki ko laaɓi ɓe wawma accitude continue programme ji ma ɗin ñande noon ɓe jonnuma o a woni a tabiti a golli kono si ɓe yaari kadi ɓe ni men faala kama kamen ɗo hotu aray de koya mogo ota sa waɗa al ɗum ɓe ciwlikema de koka colokoje hewtitirta ka pays ma haray yo africain ji ɗi wakkilo yandi ɓe rondi tun cawdi ɗen cawa lo nègre enen ɗo fof en mandaki ko wiyete kon traite négrière l'esclavage colonisation hande 75%
population africaine be mandaki colonisation finugol me mande vo pays vo yetti indépendant konno hadi bende konno ha jonne jokki système gandal ko be windani goddo e jango duubi sappo jeetati tawa hunde ko gayni wadde ala duubi sappo jeetati goddo jodi l'école fi wawgo français haala goddo duubi sappo jeetati pour savoir lire et écrire penale jane on sika ko dum hewtini be kambe ton ha ka be hewtido na dum enen ngeen subi ke laifu yagal si den yidi immode wakkilode se yida ka yahude wo ko si benno yidi wonen kaba sina do en dégazude ça c'est clair ko Amérique et Europe ko kambe wiyen hebe Afrique do yo maw membe jibingen be ronka kippude no wuri en ga yahen ka mabbe ambe tembe jamais kambe gadi be jidade yeru mabbe on leydi mabbe ngaluji mabbe ko fi mabbe no koko wondo me wujjide ko me wonerande ko mboyni a jodo ha wujjeda enen lagne do de jawle men boxit ko na adede ton ji kange hay wiawe ko bibbe lagine milliard ji ko woni mobude e yide hore men gollen kamen banten fi kamen wuren kamen c'est ça ko du woni tigi tigi o kala ka yahuden enen balerun ko sibenno yidi wone sibe yida yobe ful kanno en e kadi goto ala ko to mirabe raciste yida bale yida dum jamais wona kambe mo bata nyogede jamais ko hebuden ko en dankoto enen bale ko hibbibe be hebuden ben en dankoto be kippe darode dartode golle fino kamen bantara haray jojo ngandu onon jokkube ko feewi ben ila yehiton hay discothèque yahata ka amete bini fettine no ka suudu no ka golle no ka l'école no respecti kala ko wi'a kon fi yahugol ka sariya fi kaydiu bitanjini waton an haray on artirtaake amma no yahube ton subi ko ali jokki ko boni haray mi andina on Donald Trump ko aden sobe ko yidudo sobe aden modjo nundudo kadi yidudo yo aduna on fo woni buttu aduna on fappu yo buttu menen koko holli men do akkunde Palestine Israel dum no bonni men hakkil ndare duma hum fandu kon en simple dumani kun 40 km carrés no ukkondire l'armée le plus puissant au monde Israël et États-Unis d'Amérique ben sukabe julbe wietebe le Hamas banni lebbi sappo joyno e ley bombuje ko bibbe mun ko nene mun ko juulirdaji ko hôpitoji ko ambulance duba fop kono be serali no dartino cippira billahi wallahi ko kambe foli kono wowletake ko Hamas foli de hare wadunde fuddinonde le 7 octobre rijalum min rijalillah on to monde musulman woni plus de 1 milliard julbe birdi tawata ko odo aden arata hay o gaynaka jodinede taw kuude téléphone hey mi do faala yo butu inna joni buttine accire ni pirongon waden échange les otages parce que palestiniens be na prisonnier ko journalistes woni yodade c'est des otages aussi comme les otages des israélites haray vraiment ko rijalu miri hande si julbe no wodi kawre leydi do ko ben sukabe do ko heddi ko birdi ko heddi kon ko birdi o mene ko ben julbe ko mene woni yimbe Allah ben ko mene natoyta aljanna hala birdi andoyto ko nyande dariya kadarla sikko yi trompe do discours makko ngedi ke o respecte sharia o newna sharia o respecte o wiali goddo go wo a ledde diye kadi e ballal Allah ngal Allah walla tam o respecte hala mabbe fu ko fi Allah do famina do ko non andi Allah ma ko ono yira Allah Amerique be andi Allah de orto be fu no andi Allah ibe holi Allah wiye be jokkano jokkirdon non be famana famirdon ko fowno an kambe gadi be andi Allah ponte $ji mabbe diyo lando don si tawi américain no andi Allah
fonte ndaro awa o warɗo ɗo ko religieux pratiquant holli wondema kamɓe Amérique ka sariya maɓɓe ko sexe ji ɗiɗi ɓe newni point gorko e debbo ko feƴƴi ɗon ala kala wiɗo san naatay e goɗɗum e ɗin ɗon o confronta gorko yaga ma debbo yaga o yey ko sariya watta mo hare vraiment mo beeyo jokku ko feewi kon mo beeyo jokku ko feewi kon oh toi aussi tu commences à abuser parce que tu va te faire foutre laïfujo a yeta min miɗo mari rêve ngurdang américain ha anka laïfujo a yeta miɗo mari rêve ngurdang européen an a feeti billahi a feeti hande mi humpaka hunde ko fewndi Amérique Europe ko niɓɓi Amérique wo nde weta mi humpitike ko weeti to wonde niɓɓa mi humpitike médiaji fof miɗo aboni fopp miɗo humpiti kere ko aljanna woni to ngasikka ko ɗum mi hawre vidéo ɗo joni ka waɗi décret on wondema boum hande kadi goto natta debbo no filma ɗo mo wullude mi jangi commentaire goɗɗo woma mère sois patient mais l'Amérique aussi c'est pas un paradis hein? O waɗi on commentaire o yi muñño Amérique wona aljanna enen on yeeta fof no jogii rêve ji ɓakke ko jogi ɗon iɗon andi jooɗiɓe lagine ɗo ka ɓen woni wadde projet ji ɓen woni jogii jawle iɗo wawi men contande ɗum nani ñande mi wolno ɗo min jooɗiɓe gaɓe no réalise ɓuri yaltuɓe ɓe woɓɓe no fennude awa mahin dow gandare landoɗen galleji wonaɗi darnede ɗi ndaron si tawi yaaɓe jooɗiɓe komɓe woni réalisude rêve américain no woodi ko mapini men mene kame yaltuno ɗo men wawno wadde min yaharato min ayi meɗen sokkano politique jonne men kaydi o faaɓe men ɓe jonna men mais ça va nous servir quoi ko nu nafata maccangako billahi wallahi yanganagol porto maccinɗino ha sofiɗe ɗum won ton tawgol ɓuɓol e hande e clim minen komin woni ɗo min waltude hande min faala o min yimmo kadi minen ala course aduna de minen min na min hewtoto aduna de minen min ala mo min won darde min no ɗo hewtiɗo yacci min wakki minen min ala on programme min yaha yaadu amen e niveau amen leyɗe porto hara ko wonno ka ɓernda mi ƴetteno mi ukka e ɓernde kala e suka pullo goto dillatano buusatano ko hay ko yawɓe ɓen fo arte na noon fi kan anga famani ndalande ko ɗum waɗi anda ko mo woni giɗo fulɓe yawɗo waɗi aventure duuɓi 10 arti woodi ko goɗɗo wolana men ara naafi yahugol ka Paul ma ka Pierre goro nandi yawɓe ɓen siko aljanna ɓe tawi toon nam on noddila fadola nani fadola on préfère l'Angola. Oui, moi je préfère Fouta. Je préfère pas Angola, ni Jakarta, ni China. Je préfère ici. Je préfère pas Angola de. Mais de andi jodi be surtout hay sigiri do. Be no mojjinde mbudi. Ba dañini ko mbudi on ada boyede. Ha modno gade. Mbudno gade so nganda mi halni on. Lutti sa famay e sa andanay kadi onon yawɓe ɓe fop
nayoy koyɗa tatoy tati ni nayoy awa gasi non woni o mo immini goɗɗo ɗon Chers l'argent à l'étranger pendant 3 ans, tirez bien en Guinée, tu veux échanger ton argent, on te demande s'il n'y a pas reste encore. Non, accu fanka. E ha biri no do wona America wadi ton duubi sappo billahi. Duubi sappo biara do. Tawata ko jodi do container makune ala. Jelo ador do 20 000. Senza vop. E lando ngadi sino heddi. Amen banni ketuna ni. Kali binde nyami. No ko Allah wallu be ara surtout gonga ko ida ara wujjube détourni be fo ara be artiraka be golla be rambu sawti yo jogo tumberne mojjunde wato ni medalan sadiki van les médicaments Conakry awa min do nabude don commentaire wal jetto 628 626 00 86 00 Amadou Bella mina bani on don dare ndobbo kon faalaɓe o kadi ka 628 01 35 04 modi Amadou Bella Diallo mi naɓani on ɗo mi anda so yi merci Oumar Saykou merci 00 wala mi acciti on taw mi ñamde hande ko ketu me ndefi